ko émission men émission arpotten kañum noon hannde ko ga fotte maade to fotte ma ɗo ni waɗɗi de aha ɗum noon haalanen holɗo gonɗa e an woni holon. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tagal yettude Allah e nelaɗum julde rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min goni ɗo ko e Maroc. Alhamdulillah ceerno Malick Ba noon addi min ɗo cewgel laaci mbarodi gollortode seesa yaara seesa haalda seesa on addi min ɗo en jettima e dow jaam noon hannde noon ko ɗo minen Rukisal Fandiaky ɗum noon arpotten ko ɗo fotte moɗon ha yeeso ko lawol inchallah yo Allah waɗan en hajju jaɓaɗo eɗen mbawi tenkude de arpotten ha ɗo min winom arpotten ala fo ɗo heddata inchallah rabbi خير ورد به نلنا الفلاح بلا جدال شيخنا التيجاني به أقطابنا له كل سر فاموا في متاهات الجمال فأنت الختم والكتم المكنى أبا العباس يا حسن الحسان شيخنا التيجاني سرى سر النبوة فيك حقا فنور الشمس باد في الهلال lesko oɗo wonno alhamdulillahi rabbil alamin wañ cheikhana ahmadina radiallahu taala anhu lawɓe liggotonoɓe ɗo ɓe wonno ko dow so yi ha jamma cheikhana ahmadiyane so ari ɗo kamɓe rewɓe hay goto mabɓe ɗanota ko ɓe mbalat ton ko julde ɓe mbalat ko rewde Allah mone finan mo do noon restaurant yeɓiyankoɓe Pindi TV oɗon gandi nduɗo woyndu ko woyndu Cheikh Namadou Tidiane Cherif eɗen gandi kala garɗo ɗo ne heewi ittude hen barkinoro hen on ji bandiraɓe fof goto hen foof nena ñeɗene lootoyo ni sulmo kala garɗo tawa arani ɗo ni fayi hoorema ɗum noon eɗen gandi galle Cheikh Tidiane ko toon tigui gonɗen joni o jaaduɗen e ceerno Malick Ba kadi omo ardi sete mo ganduɗa ko sete baɗɗo fayida ɗum noon ceerno Ousmane Ba ɗum noon Allah jarama on jarama yeɓiyankoɓe Pindi TV Allah jarama on jarama ha yesso ko lawol inchallah rabbi inchallah rabbi haali gogiraɓe arɓe ɗo ɓe kala mo ganduɗa ɓiyi ko bani ko debbo bani ko gorko waɗi mbuuɗu yo Allah waɗɗo milliard amin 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 enen no wonɓe ɗo ɓe kala koɗɗo e men yalla yo Allah hokku ɗum wawde addude goɗɗo janggo e jaam duwono kadi Pindi TV nde Allah nawra télé ɗe Pindi TV eɗen duwanoɓe nde Allah nawtaɓe yesso yalla yo Allah ɓamtuɓe yalla yo Allah yekkitɓe yalla yo Allah holluɓe aduna fof kadi golle mabɓe kala koɓe liggi hen yalla yo Allah moƴƴin ɗum yo Allah waɗ ɗum barke kala liggotoɗe hen kadi yalla yo Allah waɗ barke mabɓe amin emin duwanoma par ce que guila hanki kala ko ƴettuɗa ɗo tan mbaɗa envoyé direct ɗum yalta emin duwanoma yalla ya ha gona directrice joom galle o woni directrice ala bas fof ko goto ɗum noon en salmini Dawda Moussa Dia mo ganduɗa kañum woni ministre de élevage kañum kadi jeeyi Pindi TV kadi o neldama duwaw e nomination kesso monnoma men no fewi eɗen jiɗimo hay sen jiyani o eɗen jiɗimo nde wonɗo eɗen gandi golle makko eɗen gandi kadi no daldi Sénégal donc Pindi TV yalla yo Allah mawnin ɗum ha ɓuuri mawnude amin ya rabbi Allah jarama a jarama a jarama no fewi kadi a weltanama aɗa andi ɗo wona neɗɗo fof andi ɗo ɗo wiyete ko Darou Miraya oɗo rewno e Cheikh Tidiane ko kanko e ɓiɓɓe makko tato goni ɗo kamɓe leli ɗo ɗo wiyete ko somi welama dal mi wima sa ari to Cheikh Tidiane ko ɗo woni jaborgol duwaw ujunere neɗɗo ari ɗo yettaki ɗo ceerno noon nde wonno ne jogodiri relation mawɗo e wonɓe ɗo ɓe andi historien ji mawɗi ɓe gari ɓe gaddi min ɗo hen ɗum tagui noon alhamdulillahi rabbil alamin ɗo wiyete tan ko jaborgol duwaw kala juwiɗo ɗo haaju makko so humtaki so hooti yo ƴewto hoore makko saabu ɗum ɗo no wiiri ni waji o rewno e Cheikh Tidiane kala to Cheikh Tidiane fayi felo mum o fawa hen felo makko Cheikh Tidiane on saaha noon on saaha Cheikh Tidiane ene yaaha saharani yiɗi rewoyde Allah wi hay goto rewa mum Cheikh Tidiane noon wimo
won laamɗo so tawi hay goto pourquoi aɗa rewa yam o wi min mi wawa jooɗade seconde mi yiyanima o wi ɓe kalnanima ɗum o wi mi haalnama o wi ne gara hande holko jiiɗa o wi kala ɗo pawmi felo ittumi felo ngo mi tawi ɗon kaŋŋe fuɗi ɗon kono ɗum ɗon wonnoɗa koye mataw Cheikh Tidiane wonno ko ƴewrindade mo jon noon Cheikh Tidiane wimo tawde a yettimamami ɗum fof a woppi ɗum a ari joni noon kala martaba jippinoɗo ko an yeeɗa oɗo haalo tottimo ɗum wimo noon goɗɗitoɗa tan so wona ɗum sa maayi ko ni mayrata ka basɗo mais ubbeteɗa koye jinde ni woni o wi Cheikh Tidiane mo ubbe jinde ɓuuri mo wonde laamɗo mi wona laamɗo ni Hadji Malick Ba historien ji ɗen nde ɓe jiiri ɗo ɓe jiiɗi fewnude ɗum noon ha ɓe jiiri waliyu Allah mawɗo ari holliɓe tigui rigui ɗo wajiɓe leeli ɗum tagui noon o fewni ɗo ha joni ko jinde tan ɓeddeteɗo te Cheikh Tidiane wino mi nani noon e histoire goɗɗo kala machine garnoɗo ɗo ɓe jinno wadde ɗo genre hôtel kono kala machine garɗo ɗo ƴetti wiine fusa ɗo tan machine o helat ɓe gandi noon tigui rigui ko waɗi yaɓe leeli ɗo ni woni ɓe batti ɗum jinde innima yettore ma ko Pinde TV arno ɗo e émission men émission arkotten yeeɓiyankoɓe e wonɓe diasporaɓe kala holkoɓe puɗɗi yebde hanki mbaɗandi aduna o fof yeeɓi ɗum kono kadi en cuwa ummade ɗo holko mbasitoɗa tan bandiraɓe mbasito bandiraɓe tan e sernaɓe men yoɓe manno Alhaji Malick waɗata ni ne nawa yimɓe tijjaniyankoɓe ɗen jiiɗi Cheikh Tidiane mais won hen ganda hooli Cheikh Tidiane ɗum noon kanko no waɗata ni o luuɗo avion min gari ɗo 170 personnes fof ko kalis makko o waɗi kala biyo ɗo dayira woni tan o faami tigui rigui an ɓerde ma ne barite Cheikh Tidiane o adduma ɗo o adduma kadi e ɓeyleliɓe ɗo e Dabri Seydi Mouhammad Ben Nasr mo ganduɗa ko almudo Cheikh Tidiane mawɗo ko waliyu Allah Cheikh Tidiane wasino waɗede mo ɗo wi kadi wonde so tawi o waɗama ɗo so tawi neɗɗo ari ɗo kala ko duwi Allah jaboto ɗum noon wadde ko ɗon woni ko garnoɗen ko waliyu Allah mawɗo kadi mo ganduɗa machallah dennagal ɗariqa Tidiane ene haala ɗum Ahmadou Soukayrij mo ganduɗa ko kañum waɗi kasful hijab ene haala toon kuure makko ene haala toon teddugal makko ene haala toon kaalisaji makko ɗum noon kala jiɗɗo ene wawi ruttade toon inchallah en calmini Pinde TV fada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh machallah ɗum ɗon suudu noon natten ko ndu suudu Cheikh Mass Ahmadou Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ko ɗo o waɗatno halwaji makko saaha foof mo yinno ko uddade on waɗa halwa ko ɗo o waɗatno halwaji makko e ɗum ɗon suudu Chérif radiyallahu taala donc ko pamne noon tawde koko faade kala juuriɗo tan yo tello woɗɓe ngabba kon inchallah kono aɗa wawi haalde ha yesso ko ɗo ko hol toon haade ko Pinde TV yeɓoyta kadi haɓe jiiɗi andude ko woni ɗo joni sa yi ko nduɗo suudu no garɗen ko ɗo Cheikh Tidiane Chérif waɗano halwaji makko ndeysan ɓalal ngal jiiɗa nane ko ngal ɓalal nena Allah sallllahu alayhi wa sallam feeñi Cheikhna Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu nduɗo woyno no jiiɗen kadi ko nduɗo woyno no premier woyno makko mo ganduɗa o asino ɗo kadi ɗo ngalɗo gowal ko ɗo yiiɗi wirtude wuudere wasifa donc pour pamiren ɗum ɗon donc tawde ɗo koko faadi joni en jaltat woɗɓe garat ɗum paami ɗum noon Allah jarama on jarama yeeɓiyankoɓe Pinde TV Allah jarama on jarama eɗen gandi ɗo so tawi ko haala Allah kala jeebɗo kala ma jogo weltare mum ɗoɗo darɗen wiyata ɗoɗo ko ɗo niran Allah sallllahu alayhi wa sallam feeñi Cheikhna Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ko ɗo hokki ɗum sirru mbo hokkimo ɗo fof ko ɗo hokki ɗum woni o galle mo gonɗen ndu suudu no gonɗen ko ɗo Cheikh Tidiane Chérif hewno ñallude suudu no natɗen joni ɗo somo heɓɗo omo salligo ko ɗo no sallitto so salligima ha bari ko oɗo werenday ko ɗo heewi joɗaɗo ñallide ɗo so yiiɗi nadde halwa nan ko nden o ngabbata dow o naata halwa o wurto o ngabbata halwa to natata halwa kadi on woɗi ɗo ganduɗa kadi ko ɗon hokkata yimɓe ijasa pour waɗandeɓe mukaddam woni sal o nadden joni o donc yen jettu Allah no feewi jetten Seydi Hadji Malick Ba mo ceerno Djibril Ousmane Daouda Ba par ce que ɗum ɗo weeɓani hande sa daari hande Sénégal walla aduna hande no heewi milliardaire kono ala mbawɗo wadde ko Hadji Malick waɗi ko donc Hadji Malick yo Allah hokkuma kendal yo Allah renmo yo Allah sellinmo yo Allah wurmo yo Allah accimo ɗo ha ɓooya onon arɓe ɗo ɓe ko gayni ɗum noon yeeɓiyankoɓe Pinde TV ɓe ganduɗa gonani ɗo wonɓe diaspora ɓe aduna ɓe fof
ne dokkataɓe duwaw neldaɓe duwaw yeeɓoɓe Pindi TV inchallah wonɓe diasporaɓe ko kala ɓiɗɗo haalpulaar e jol fof e sénégal fof eɗen ñaago Allah nde Allah addatama ɗo kala alɓoɗo Cheikh Nassi Amadou Tidiane Chérif yalla yo Allah adduma ɗo kadi si Allah no addama ɗo kadi yo Allah ɗo kadi gargal beeɗgal sabu eɗen gandi hannde ɗo weeɓani ko keɓɗon ko weeɓani won arɓe ɗo duuɓi sappo duuɓi nayyi mi meeɗa nadde ɗo enen noon Allah addi en ha nadɗen ɗo e dow ɗon moƴƴere ceerno Hadji Malick par ce que neɗɗo sa waɗi ko moƴƴi tan Allah weɓma ɗoɗo darɗen wiyata ɗoɗo ko ɗoniran Allah sallllahu alayhi wa sallam feeñi Cheikh Nassi Amadou Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ko ɗo hokki ɗum sirru mbo hokkimo ɗo fof ko ɗo hokki ɗum woni o galle mo gonɗen ndu suudu no gonɗen ko ɗo Cheikh Tidiane Chérif hewno ñallude suudu no natɗen joni ɗo somo heblo omo salligo ko ɗo no sallitɗo so salliguima ha bari ko oɗo verandaji ko ɗo heewi joɗaɗo ñallide ɗo so yiiɗi nadde halwa noon ko nden o ngabbata dow o naata halwa on wurto o ngabbata halwa to natata halwa kadi on woodi ɗo ganduɗa kadi ko ɗon hokkata yimɓe ijasa pour waɗandeɓe mukaddam woni sal wo nadden joni o donc yen jettu Allah no feewi jetten Seydi Hadji Malick Ba mo ceerno Djibril Ousmane Daouda Ba par ce que ɗum ɗo weeɓani hande sa daari hande Sénégal walla aduna hande ne heewi milliardaire kono ala mbawɗo wadde ko Hadji Malick waɗi ko donc Hadji Malick yo Allah hokkuma kendal yo Allah renmo yo Allah sellinmo yo Allah wurmo yo Allah accimo ɗo ha ɓooye onon arɓe ɗo ɓe ɓe gayni ɗum noon yeeɓiyankoɓe Pindi TV ɓe ganduɗa gonani ɗo wonɓe diaspora ɓe aduna ɓe fof ne dokkataɓe duwaw neldaɓe duwaw yeeɓoɓe Pindi TV inchallah wonɓe diasporaɓe ko kala ɓiɗɗo haalpulaar e jol fof e sénégal fof eɗen ñaago Allah nde Allah addatama ɗo kala alɓoɗo Cheikh Nassi Amadou Tidiane Chérif yalla yo Allah adduma ɗo kadi si Allah no addama ɗo kadi yo Allah ɗo kadi gargal beeɗgal sabu eɗen gandi hannde ɗo weeɓani ko keɓɗon ko weeɓani won arɓe ɗo duuɓi sappo duuɓi nayyi mi meeɗa nadde ɗo eɗen noon Allah addi en ha nadɗen ɗo e dow ɗon moƴƴere ceerno Hadji Malick par ce que neɗɗo sa waɗi ko moƴƴi tan Allah weɓma keɓani ɗum ɗo ɗum ɗo suuɗo waɗano réservoir hoɓɓe makko ɗum ko Cheikh Nassi Amadou Tidiane Chérif so ari ɗo nadde halwa e suudu ndu to kala garnoɗo ƴeeɗon koye nduɗo suuɗo waɗanoma réservoir donc jetten Allah e nelaɗo mo e Cheikh Tidiane jetten Seydi Hadji Malick Ba leerayo jetten Seydi Hadji Malick Ba mo ceerno Djibril Ousmane Daouda Ba donc oɗo ko wayno ko gojji beelama saabu ɗum ɗo weeɓani donc eɗen ñagano Seydi Hadji Malick nde Allah renatamo Allah suuramo Allah teddinamo Allah accama ɗo ha ɓooye enen yummiraɓe arɓe ɗo ɓe yo Allah addu en ɗo mo wuuri yen garɗo garten ɗo e ɓiɓɓe e worɓe e rewɓe foof enen foof yo Allah kala mo ganduɗa kadi ko an waɗane jignaɗo ma o ari ɗo yalla yo Allah ɓeyde haɗum waɗa milliard uji eɗen calmine Pindi TV ndamine fof indema yettode min ko siraji ceerno Habibou Sow to jeeɗa liberté 6 site Aliou Arɗo Sa to jeeɗa e guure men Madina Gounass ɗum noon Allah jarama on jarama yeeɓiyankoɓe Pindi TV taw noon ko émission men émission arporten bandiraɓe fof beltima on ji so tawi en ji oɗo sohnajo yaltini gonɗi muɗum ne woya eɗen gandi ko weltare ɗum noon yo Allah jokku balɗe kadi moƴƴina battane mum eɗen jetta nelaɗo sallah alih sallam eɗen juula e nelaɗo eɗen jetta sidde Cheikh Ahmada Tijani newnan nde on hannde enen fof eɗen jettoɗen ɗo makko ɗo sabu musidɗo Cheikh noddani a yettota ko ɗo makko ɗo sabu wirasa nelaɗo o jogui ala kulli halin ko Allah wino ne sa sallam Allah wino Ibrahima wadin fi nnasi bil hajji yatuka rijalan a famide ɗum jippi ha e nelaɗo sallah sallam ko on wirasa tan jippi ha e seydino Cheikh Ahmada Tijani mo Cheikh noddani mo Cheikh welaka mo welaka Cheikh a yettota ko ɗo ko darul miraya galle seydino Cheikh Ahmada Tijani kala ko nanta e Cheikh ko ɗo fuɗɗi ko ɗo o fuɗɗi ɗum ko ɗo o waɗi wasifa gaɗiɗo waɗede mi holli on joni holto waɗa a famide ndende Cheikh dañata ɗo nde o heɓani taw zawiya o e mo gonɗen kala ko waɗeteno ko ɗo waɗa ha nelaɗo yamirimo hankkadi yo waɗe o e zawiya en jetti Allah en duwonima Sénégal en duwonima aduna fofof en duwonima koye men yo Allah humtani Pindi TV machallah Pindi TV mi weltima a jarama